rafi o nawi ɗum e leyɗele tubakoɓe o nawi ɗum Italie hande caggal sini ko Italie rewi hen o nanni ɗum France o nanni ɗum Allemagne o nanni ɗum Angleterre o nanni ɗum leydi Hollande o nanni ɗum e leyɗele takkiɗe leyɗele tubakoɓe Ukraine en Macédoine en ala fof ɗo rafi o natani o naati hay Indonésie Indo en ayi o salmini Sénégal naɓe Afrique kono hay goto wiyani assalamu aleykum rafi o naati ɗo e leydi ndi ganduɗa hoorema jomumen timmani hay 15 millions habitat timmuɗo walla 20 millions timmani haala ka ko Sénégal haala maɓe ɓuuri hewde population leydi ndi yimɓeɓe fof ko technicien ji Allah jippini ɗo rafi o mona e leydi he hande Allah yi mami hollu on onon yimɓe aduna mami hollu on bonande on kebbini ɗum e leydi bandiyagal heewi rewɓe natti suurade anduɓe natti haalde gonga riba ene ñaame ƴiƴam ene rufe bandiyagal ene waɗe bawɗi e buubaji a faami de ala fof goofi Allah ɗon mbatta e dow leydi jamma e ñalawma tigguji ne mbare deedi no bonne zina riba fijirde asakal natti terroriste warde yimɓe libde avion ngaji laamɓe saysayeɓe détournoɓe jawɗele a faami ɗum woni aduna o Allah yimi adde mon ñaw mo ganduɗa économique mon pop kuppat monde entier économique mon kuppat Donald Trump ɓuuri hewde doole e aduna e hande yimɓe sappo so jiyama jeeya États-Unis on nanguete France dental yimɓe sappo natti galleji uddama yimɓe mbaɗama yimɓe kuddama adan so Allah wi min kuddi rewɓe yoɓe gona galleji wiyata ko min jaltat minen te jiiloyi hande neɗɗo fof no huddi hande ravitaillement kala ko ñamate e Europe sodama ha laaɓi beele yimɓe ne mbawi wurdude ni neɗɗo so yalta ne wawi wurde tubakoɓe ɓe dokki yimɓe une semaine wota hay goto yaltu galle muɗum hande e nder Paris sa yalti e waɗete rafle a jaggete sa jaggama a waɗete amende il faut jogoɗa autorisation aɗa yalta aɗa soodoya ñamde walla liggoyo wo amma ɗum a jaggete cokeɗa 3 mois walla joɓa kalis Allemagne waɗi ɗum Italie waɗi ɗum Amérique waɗi ɗum Sénégal uddi école aji ɗum ɗo foof ala ko addi ɗum so wona ñaw tokoso mo ganduɗa oɗo virus Alaji Oumar Dor ko ɓuuri famɗude e konuji Allah oɗo ñaw ɓuuri famɗude e konuji Allah ko jogui par ce que en jii o halki yimɓe nabiyallah Saliou nde ɓe mbari ngeloɓe nabiyallah Saliou ɓe dogi nguleyki ari ɓe dogi ɓe jooɗi e less lekki Allah addi ɓuuɓol kamɓe fof ɓe mbiɓe malam ɓe gari ɓe jooɗi e less lekki Allah addi hendu yorniɓe ɗo kaaƴani e minute goto kamɓe fof ɓe joori sa ari Yemen ɗo ɗum wanno ɗo ma taw ɗon yimɓe ne jooɗi ne mbatta kaaƴe ko yoranaɓe lefte nguleyki ɗum aran taw Sénégal oɗo kono virus ɓuuri famɗude konuji Allah so Allah welama virus o wattama ko nguleyki wona milliardaire wona patron wona juge wona policier wona député wona ñamoɓe ribaji wonɓe e leydi ɓe kamɓe fof ɓe jorat kos hay goddilta e seconde goto Allah ne jogui ɗin keneli ɓuuri boɗɗin guttan taw ɗum ɗo ko ñaw yimɓe ne mbiya woto calmodir beela ko hande ɓe mbiyata yimɓe woto calmodir julɓe aɗa mema ndem laabi 5 sa fini suba kewɗa ko lootade waktu fof a salliginto juula enen kay ɓe tawen koye laaɓal kono ko fasade hayso yimɓeɓe lootima galas hande mo jiiɗa fof hay mo meeɗa soɗade e nder leydi nana sooɗo mo meeɗa lootade nana looto woni yimɓe nanɗo leydi loototonoko ko parfait tan mbaɗata e ɓallu men hande batti lootade batti soɗade caabune gasi e leydi he ndiyam manki wona leyɗe ngala ndiyam ƴogama ha laaɓi ne waɗa stock mo jiiɗa fof nan ƴeɗi barigal ene joƴƴine dabar galle mum so sukaɓe gaari haala yi rakasulen haala yi hande mbiyata ɓe mbaɗ rakasulen ko hande mbiyata ɓe mbaɗ rakasu on kulani Allah jomiraɗo subhanahu wa taala o wi zara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnasi hande ceerno fof nan jangga aya o ɓe jaɓano aya alquran tengti e sernaɓe Sénégal hewɓe hen mbi ko bolle puyɗe minen komin khalifaɓe diine minen komin naggam taniraɓe men mbawi taniraɓe moɗon ko minen gonɗo Allah addi rafi koɓe mbawi e rafi o holkoɓe mbawi e rafi o ko foti no gabbel zarra ala koɓe mbawi hen Allah so welama so yimɓe fof duwima o salo jaɓade so wona yimɓe dutto tubana Allah tubde nde ko istighfar dutto istighfar goppa goofi goppa zina goppa guyka goppa ñoore goppa caahan goppa bandiyagal goppa ñamde riba leydi ndi ko Allah jogui gurdam leydi ndi kono piggal ngal Allah fiyata leydi ndi walla leyɗele aduna o ɗum ala ko ceernajo wawi hen ala ko président de la république wawi hen ala ko chef d'état major leydi ndi wawi hen hande ɓe dartini yimɓe mbiyama yo dartini golleji
woto jaltu kono mi leydi abiŋaji natti diwdi eɗen gandi Sénégal hande leyɗele kewɗe aritama woto abiŋaji jaa e leyɗele ɗo ñaw o ɓuuri hewɗo ɗo go ɓe janat jawɗele natannoɗe nattannade keesuji mabɓe so koye keesuji walla koye posuji mabɓe kamɓe kattor ɗum kamɓe gandi ɗo jawdi natanno so tawi koye keesuji mabɓe walla koye posuji mabɓe maɓe katto ɗum go ɓe guurano hen ɓe tinata ɗum ko wurnoɓe hen ɓe tinata ɗum ko heddi ko leydi ndi so jeeriji mbiyama woto yimɓe jaltu est ce que état o no wawi jogade ravitaillement yimɓe ɓe no Europe en Amérique ni so yimɓe ɓe kaɗama yaltude kaɗama yiilade aɓe mbawi ñamminde Sénégal naɓɓe nde Sénégal naɓɓe jaltanno ene jahanno nde ñamminaka ala ko haali soɓe mbiyama yoɓe nattu woto ɓe jaltu état no wawi ñammindeɓe walla ɓe gonta annabi Souleymane aɓe mbawi ñamminde population baaliye Fouta Ɓundu Kolda ha yetti e nder gandanɗa hoorema ɓulɓe nokkuji ɓurɗi luggidde e nder leydi ndi hande wersi on wawi nadde toon so naati toon en jogui nokkuji leydi en ngala sapeur pompier en jogui nokkuji e leydi ndi ngala laabi en jogui nokkuji e leydi ndi ngala hôpital uji est ce que waɗama toon yimɓeɓe yo docteur eɓe yo mbaɗe toon so rafi o yana men mbaɗe vacuer ɗum koko parante ko adi rafi arde leydi ko fasade tuuba koɓe ɓe jiiɗa kala ko jiiɗa e aduna hay tawi koɓe sayseɓe walla koɓe yimɓe bonɓe kala hunde ɓe mbaɗi ɗum paraparay sa yi milliard uji ɗi ɓe jaltinde hannde ɗi so wiyama hannde aduna o no jooɗo hitande yimɓe ɓe no gona e nder galleji maɓe jaltin fond mo ganduɗa maɓe carwo yimɓe maɓɓe hitande ñaama enen en mbawi ɗum enen ko adda fof ko nooso kala ko heeɓa jawdi e leydi e nana bonne onon lamɓe onon kalte mbaɗe no tuuba koɓɓe mbaɗata ni jawɗele leydi ndi woto bonne ɗum moftane aduna hayso tawi yimɓe leydi ndi keɓata hen mofte jawɗele ɗe so probléme ari jalti noon hande en jii Sénégal aɓene mbiya yo population yaltin kalis pourquoi population yaltina kalis population ne wiya yo wat cotisation yo ar walla état ko état foti wallude population wona population foti wallude état ko état foti wallude population leyɗele tuuba koɓe ɗe on nanani ɗum toon état ji mabɓe daari ene jaltina kalisaji nde tawno état ji mabɓe gona bonnoɓe jawɗele ene jaltina kalisaji ene balla les entreprises ɗe yimɓe liggotono so wiyama woto yimɓe daw liggo ɓe ƴetta ɗin ɗon kalisaji ɓe balla ɓen ɗon kala mo liggoyaki ene yooɓe hande ɗo e Sénégal so wiyama woto yimɓe daw woto yimɓe jaa jeere woto yimɓe duggoy ɓe mbatta hen kadi neɗɗo joguiɗo hunde fof yo yaltin adda toto l'état o donc ɗo ko ñaami ne wawi hokku l'état kalis l'état ko onon poti yaltinde haalis mofta ɗo budget Sénégal gota ɗo jaltine budget o ƴeewon safara ƴeewon ɗo ɓuuri lobbinade e leydi ndi mbaɗon hen cafrirde mbaɗon hen autoji soto rafi o nanama toon neɗɗo o wawa ittede adde faabe ko ɗum Allah wi on kono ɗum ɗo gandon ko lepte yimɓe wonɓe e leydi e nder aduna o ene lepta miskineɓe Allah ay hande Allah wondi koye miskineɓe Allah Allah nana addi rafi ala ko mbawɗon hen docteur eɓe ala fof docteur goɗɗo e nder windere nde Oumar biɗomo faami rafi o yiiti rafi o yiitaka Italie ɓuuri forde doctoragal ɓe donki Allemagne ronki Chine ronki Japon ronki France ronki Sénégal ronki Nigeria Cameroun leyɗele ɗe fof meeɗi ko bala zaral fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnasi ko yimɓeɓe golliri koye mumen juuɗe mumen bakkatuji ɗi keewi Allah mettini o jippini bala e dow yimɓeɓe puɗɗima andude hooli Allah goor jiguinuji gandi Allah lesbienne en gandi Allah formationneur en gandi Allah hande hay jama so uddama église uddama ɗo goor jiguin en kawranno uddete ɓe gonta yaa toon a faami ɗo ñamannoɓe riba hay café dorom uddat ɗo gandanɗa hoorema yoga e yimɓe ko ɗon jotto so lewru ma ene jooɓe tawa liggaki ɗum fof uddat baruji guddat nokkuji damɗo watte uddat ɗo sangara yarate uddat ɗo Allah rewete uddama ala ko haalɗo sangara yarate holkoɓe kuule ɗum wona Allah hula ko ndaɓor ɓe poti hulde ko gadduɗo rafi o Allah subhanahu wa taala ko Allah addi rafi o Allah hula ko ñawo te ñawo ko tagore no neɗɗo o woniri tagore ni ko Allah tagi ñawo jomiraɗo subhanahu wa taala ko kañum ɓe ponno hulde kono yimɓeɓe kulani Allah kuli ko rafi o ɓe mbi woto calmin neɗɗo sa salmin neɗɗo rafi o raɓete
woto haalde neɗɗo ƴetto junngo ma mbaɗa musuwaade kinema woto ɓatto neɗɗo hande hay ɓiye a hoolaki rokkuma junngo ɓiye mo jibinɗa so wima junngo ko folon dokkata ɗum walla koyngal en jii leydi ndi ɓe batti salmodirde koyɗe ɓe batti salmodirde folongaji ɓe natti urnodirirde a yiyanno sukaɓe ndara e bedda no urnira ɓuucodiro dawaji ni e beddaji ɗi a yiyanno haywanuji jiiya hay mawɗo goto hatta hande Allah haɗani hoore muɗum rewɓe hande hay goto yetta goto goto fof ko dog a faami ɗum noon ɓe jiyani taw haydara ko Allah mofti ko mbimami ene ɓuuri hulɓinade e oɗo weris jippiɗo e nder windere nde soɓe kulani Allah ma addo ko ɓuuri ɗum ɗo hulɓinade Oumar Doro Kume ɗum ko nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wi noon etta nelaɗo Allah hayso nguleki ari makka no wulanno so tawi wuli certaine degré ji soɓe noddini ɓe mbiyata yimɓe juule galleji moɗon jomum hulete ko hakkude jamaka eɗo jahata aɗa juuloya ɗo mboyi bonɗo no wawi yandema maya eɗen aɗa andi Fouta ko hende wiyete ɗum mboyi ene wawi yandema joni joni caama paɗɗoɗa nelaɗo Allah wiyaɓe juule galleji moɗon so tawi ɓuuɓol ɓurtogol ari o yurmo yimɓe e jangol ngol o wiya juule galleji moɗon oɗo semaine jawtuɗo masjid Kuwait City noddinago mabɓe ɓe noddini salatu woto hay goto ar jama juule galleji moɗon nela Allah waɗino ɗum ne Allah huuɗi yimɓe rafeteɓe ɓe gandi rafi o ko daaɓowo ɓe gummo e wuuro ngo ɓe goni ngo ɓe gara e nokku ɗo ñawo ala ɗo ɓe daaɓa yimɓe ɓen ne Allah huuɗi ɗumen ɓen ko huuɗaɓe ne Allah huuɗi neɗɗo ganduɗo ndiɗo leydi ne waɗi rafi gummoɗa ɗo mbiya aɗa yaha to rafi o wonto sa yii toon ka bartiɗo sa mayi toon rafi o jaggema ka bartiɗo ene fonno kalɗo rafi woni ganduɗo rafi nanɗo naraɓo woto hay goto yaa toon hande ala ko foti hudbeede leydi ndi so wona ɗum so wiyama rafi na Sénégal ko Gambi gonɗa woto arga sa ari ga sa ruttima toon ka nawo toon rafi o so wiyama rafi na Italie gonɗo Italie yo joot toon so wiyama rafi na Sine ay ñandede Macky Sall nde rafi o woni Sine elewaɓe ene goni Sine e wuuro ɗo rafi o wonɗo yimɓeɓe mbi yoɓe gartir so artirinoɓe ɗo so woodi daabaɗo ɓe mbiyata kanko addi rafi o leydi ɗum ko nelaɗo Allah wi noon konngol nelaɗo Allah koko ɗoftete kono so tawi ɓe ɗoftima konngol nelaɗo Allah ngol woni konngol Allah ɓe ɗofto ɗum rafi ko hunde hulɓinide ɗiɗo e wirisaji ko ɗum bala wona rafi ko ɗum bala ko ɗum musiba garɗo hay neɗɗo goto wiyanima min jii ko safrata ɗum ha ɗo kalten ɗo yiyaka ha ɗo kalten ɗo yiyaka te mi wima Allah noon ene moftani yimɓe ko ɓuuri hulɓinade e weris oɗo yoɓe goppu goore jiganagal yoɓe goppu formationnori yoɓe goppu détournude kalisaji leyɗele ɗe sernaɓe wonɓe e leyɗele ɓe yoɓe kaal gonga wa qul ja al haqu zahqal baɗila innal baɗila kana zaqa yo yimɓeɓe ndew Allah woto ɓe ndew yimɓe yo yimɓeɓe kaal gonga yo yimɓeɓe goppu goofi yoɓe goppu sangara yoɓe goppu doro so ɓe goppani aɓe gone l'islam aɓe gone julɓe kala rafi mo Allah jippini bala mo Allah jippini koko jippoto yimɓe ɗum yo yimɓe pam ɗum aduna o pop kala ɗo bonande woni e nder windere nde ma Allah jippin ɗon bala o te yimɓeɓe gaynata bala o tan ko yimɓe tubana Allah